Babu 317, ka Riyadu Salihina, darsu 1. Babu dambugal yewtaygal al afu, fi yaafagol, an laghwil yamin, fi wondore bewande tun wonda, wona ko fiɓaka ɓernde, fuuti on tigi. Wa annahu, e wonde nde wondore kadi la kaffarata fihi, kaffara wala e mayre koko yaafa. Ko howa ko woni ɗum ma yajri koko dogata tun ni ala lisani ka dow ɗengal, bi ghairi qasdil yamin, ko alda e fiɓugol wondore nden ka ɓernde muɗum. Ka qawlihi, wono wiigol on tigi, alal aadati, e dow aada makko ni, hara o sutti ɗum, o wi, "La wallahi, wa bala wallahi." O wi, "Mi wondiri Allah," o wi, "Mi wondiri Allah," wona hay dalika ko nantata e ɗum. Ma hay si wi'ali, "La wallahi, inna wallahi," ko hunde kaari, kono tawa bew tun hawji, accaali ha anda ko laaɓani ɗum kon. Hay ɗum ɗon fof no naati ɗum. Qala Allahu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala daali, "La yu'akhidukum Allahu," Allah nangitirta on, bil lahwi, kala bewre ko waɗu ɗon fi aymanikum ka wondoje ma. Walakin so ko woni noon, yu'akhidukum, o nangitiran, bima aqadtumul ayman. Eyo, ila fuɗɗuɗen janngude heɓi ɗo, hadiseje ɗe yewtali en, kun ɗuni kaffara wondore, kaffara wondore. Ɓe yetoto en tun yo waɗu kaffara. Alqur'an ari, laaɓay joni. Fa kaffaratuhu, kaffara wondore ko on tigi wondi kon, si tawi o fiɓu ka ɓernde makko, o feni, o wondi, hara go'o, it'amu asharati masakin, ko ñamgol miskinaɓe 10, min awsati, immorde hakkunde jum, ma tut'imuna, kon ko ñamminto, aleykum, ɓeygure moɗon nde. Ñamete hakindiɗo on. Na ko ɓuri satte piri, na ko ɓuri yolde piri. Miskinaɓe 10, a waɗi kaffara. Si ɗum newaki, aw kiswatum, ma holtingol ɓe. Holtingol noon ɓuri mettude fi, par ce que ko woni holtingol, na ya noddu goto kala jonnama paɗal ma, kala kufunum ma, kala tiggare. Ko woni holtingol goɗɗo, ko jonnugol mo concol tata mo wawi ɓornade ngol ɗum o juula. Hara julde makko no selli. Masalan, siko gorko la budda wona kaftani. Si tuuba wattike ley no laba, si kufune wattike dow hino laba. Kono eɗen andi gorko no wawi wadde kaftani tun, o juula, hara julde makko no selli. Ko minimum on non, hella ka gorko. Sa jonni mo tuuba tun dagotako, sa jonni mo simisi tun dagotako. Ka sonnajo, kañum ko la budda ko jilbabu e tiggare nden dow. Par ce que o wata juulude, kanko hoore nden no yaltiti sella. Sa wattanimo ɗon wudere ley ma paɗe, e ko nantata ɗo reno laba. Kono ɗon kadi minimum ko jilbabu e tiggare. Aw tahriru raqabatin, ma rinɗingol dande, seɗa mari maccuɗo rinɗinamo. Ko gotel e ɗiɗo tati. A fa man lam yajid, ko mo heɓali kew gotel e ɗiɗo tati, on say noon fa siyamu, ko yo horu salasati ayyami, balɗe tati. Jon noon enen ko andirton hakke ko tata jama on wuddi joni. Hay ɓe yani ɓe wiyata hu'u'u, sadaka ittatake. Kala yanuɗo e wondore si taƴe yana o waɗa kaffara, haray ko joragol hoora balɗe tati. Tayle ɗum ɗo a waɗi ɗum ɗo wo ko fa man lam yajid, ko mo heɓali ɗi tu tati. Dalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, ɓe maki, unzilat hadhihi al-aya. Wo oɗo aya jippinama, la yu'akhidukum Allahu, Allah nangitirta on, billaghwi fi aymanikum, fi qawli rajuli, e nder konngol neɗɗo ko innata tun, la wallahi wa bala wallahi. Rawahu al-Bukhari, ko Imam Bukhari ko filli hadis on. Wallahu a'la wa a'lamu.